Nabirai. Mungkin wajib info. Legal sar. Legal sar. Mana jarang
Accompagné de monsieur Moustapha Dem. Il y a toujours cette... nahi esen he kamben habe jogi ko pour wadde do yeso bandirabe en pudoro golle de caggalde awlube ayo go muka alaji ko fete maringal yon tande ko tejude yida kalo ko tejude yida kalo ayo kullam maisuki ayo kullam maisuki ko alsan bari woni seede ko alsan bari woni seede yo e kullam jarama jallay mamma ka alidu mi ada talo irinobe mi ada talo irinobe ko jallay mamma ka alidu ko lowol sambo woni seede lowol sambo woni seede ndemi dañi jontaɗo ndemi dañi jontaɗo ko kumba man jarnami ko kumba man jabanami ayo kullam jarama mi jari garabunnaɓe mi jari garabunnaɓe ko on kullam woni seede ko on kullam woni seede ayo mi daña jontaɗo ayo mi dañi jontaɗo ko aysara man jabanami ko aysara amari barinajo ko jammane jangam mbiɗo joɗi ko aɗana ñaara mbiɗa ñaara ferde marigal yon tan ko ferde marigal yan tan mi tambataɓe oratago mi tambataɓe oratago ngel jibinama saɗa toɓɓa ngel mon fo haali ko haalanno minne mi haala on hen seeɗa foti wonde kay ko bisimillahi mumel aramani mumel gallaji mum junggo e leydi junggo e sawu holsere leydi kadi junggo e sawu so mbi tawa mi haala so mi tawa kami haalete ewa sa bortel ma jibinama ko keccel mbiɗa ko jatour meltas
sala jatur meles meltes meles takkongel takkoɗa yam no tuuba takkorto e joomum jaaɓa yam no mbeelu jaɓirta joomum ɗum woni tuuba yimɓe ko laati anen ɓega baɗen jogui gongol sa fini cuba daw jala jirri guiti bayi maɗi mbina bisimilla sir café sa café gore dedu kafɗe ala tende bule tende ko lawol fo ndewe ma jongo sowngal be yeewa sey jalla min kulu sala ni ka ko pire majji ko tende jala kala man kulle mo mule mo jaay ko ta sa ma jaal bo taw ko ne jul gore den do ko bulu yalla wala ko ma bakkar mo de ci ñom jil ma sa dal te ma ko de ke ci ma kamba ku wada kanga ko mata biya ko mata ku da no ku bu ni ngay tikki bu te bos mo ga ko dal ma say ma mu jam jam ngoy way ko ko fi te non
mino e Dembel Sale Babba Dem kala nanano ndulmaji nani inde ɓeɗo ɗiɗo so tawi ɓerɗe amen dilli min gummimi min gami ɗum woni retour aux sources neɗɗo kala ko mbawɗa wonde e aduna andu wonko gonnoɗa won kadi ɗo jeeyɗa kadi wonko jiyeteɗa e maɗa yeeɓe minen ala ko yeyiramen ala ko yeyiramen sona fuuta kakal protocole c'est une confiance ko hoolare mawɗo leydi kono hadema ko hoolade ko ɓe nehimi
koye ɗum ɗo mawnumi ko ɗum woni e beccam ko ɗum kadi parnortomi maaro kam woni ko ɗum o yiɗi mi wona sara makko kono nawani mi toon jangde nawani toon ɓurde yimɓe humpito nawimi toon ko yidde e hoolare kono hoolare nde yidde nde ko ɗo hocca ko ɗum ɗo hocca ndulmaji ala so wona ɗum mawɓe amen yaaɓe hanki Mamadou Bolo Deme ko mawnam c'est vrai mais o golli wuro ngo ana baba sukaɓe wuura amen minen ngala ɗum ko hunde ko tiiɗi min so wona pinal komin nana e komin jiiya e komin jeeɓa foof koye pinal fuɗɗo tan min meeɗi yiyeede ko hen ministre meeɗi yiide min ko hen président meeɗi yiide min kadi garowo foof kadi ko hen tawata min kadi min ngala suwa ɗum amin jogui wiyete cohésion dental mawɗo amen mawɗo kala ko wawi wonde o rewe fedde he suko kala garɗo rewde fedde he ko ɗum wata woni sima amen minen jiidi yumma minen jiidi baba minen jiidi kadi anniya fodde wuro ngo à travers la culture beele wuro ngo woni wawa wonde hunde ha ɓuura wonde gurel ha ɓuura wonde wuro beele ne wona gural nde wona diwan enen fof kadi ndendenen sago minen Podor naɓe minen Bagna naɓe minen Ndulmani naɓe ala enen Fuutankoɓe enen Sénégal naɓe mbaɗen haajuji ɗi haajuji men mbaɗen hammo men mbaɗen golle meɗen ko nden mbawten parce que Sénégal émergent c'est un programme présidentiel qui dépasse ɓuuri yiyande makko ko tan goto ko yiyande makko ni kono hamnane makko wonno jogui ko 2 mandats o wi ko ha 2035 ndeke noon o yiyani ko leydi ndi wona kanko hoore makko o yiyani ko nafoore men en ɓiɓɓe suka onon sukaɓe aroɓe janggoɓe ko onon jiyana kanko haalɗo ko ene wawi taw kanko o gayni hen haalaɓe laamu o heeɓi heddi ko heɓto gongu ko haali ko yiɗi wadde ko woɗɓe o waɗanta so yimɓe ndewi leñol sene ɓamto ene woodi ko wiyete 2 voies de développement la voie de communication et la voie d'information et de la formation l'information c'est la communication l'information ko heblude yimɓe wawa jogade janggo mum